Émission mon Pinee Weetii avec Jontaaɗo Fulɓe tous les lundis sur Hodere TV. Émission mon Pinee Weetii yontiɗo e Hodere TV. Émission mon Pinee Weetii avec Jontaaɗo Fulɓe sur Hodere TV. Émission mon Pinee Weetii yontiɗo e Hodere TV. Yontiɗo e Hodere TV. Oɗon ndaara Hodere TV. Lundi à partir de 10h à 11h. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe jiiɗaɓe jeeɗaɓe rendaɓe gurdam fulɓe fullaɓe barke yaroɓe kadam totortoɓe ɓiradam woɓe fawri gueɗe me dow kaggo sikki ala en calmini kala ɓiɗɗo pullo to woni en calmini ɗum kadi calminali tedduɗi calminali urdi calminali belɗi nokka to ɓuuri woɗude ɓernde en jetti mbajiri lamɗo laamiɗo laamaɓe towɗo townol kala ko towi mbaɗo ko wela waɗande wela rutta waɗi no werirani kada o ala en julle nelaɗo makko mahamoudou ɓurnaɗo windere jol makka mo yimɓeji neji takra saba woni mum hen pagui manoje jettoje faade nene baba nde tawno ko bobo dañi foof yo yettu allah yetta jinnaɓe sikki ala pular ne heewi wiide salade aadi ɓuuri firtude aadi en garti wadde yewtere men Pinee Weetii ɗo e Hodere TV sikki ala noon en calmini kala ɓiɗɗo pullo woni kadi en beltinima ɗum machallah en calmini kadi dendagal équipe Hodere TV foof no fottirno hay goto en gaccani kono noon calminirten directeur programme Babsa Gueye walla mbiyen fam haala o salminama no fewi ko noon kadi calminirten bandiraɓe wattuɓe men hagguillaji kala e saaha worɓe min suivre en calminiɓe no fewi machallah kadi en jii commentaire uji mabɓe en beltanimama ɗum no fewi machallah en mbi kadi ɓe jokkata wadde partagé ɓe mbaɗa abonné inchallah eyyi ko noon sikki ala ko guiɗo moon sehil moon musidɗo moon mo wona musiba moon mo yidde mum ɓurti mbawko mum Thiamel Diallo debbo mo hayme jeere jeejego to garta jiiɗa ko ta jewna walla mbiyen Jontaaɗo Fulɓe sikki ala en garti wadde yewtere men Pinee Weetii ɗo e Hodere TV hande noon ko ɗo jiɗɗen nayorade sikki ala hande gaddaten ko fati am diékheur am far par ce que en jii en heewi no fewi no fewi no fewi no fewi en heewi no fewi mbaɗa namdal hande holto caɗele ɗe goni beele caɗele ɗe goni koye worɓe ɓe walla caɗele ɗe goni koye rewɓe ɓe mo jiiɗen foof nana woni e suudu muɗum kono ene jogui sehil mum mo wuuri less mbiyen kadi worɓe ɓe kadi ko noon mo jiiɗa foof na jogui joom suudu mum kono kadi ene jogui sehil mum mo wurde less caɗele ɗe ko holton namdal e dow moon onon ɓiɓɓe fulɓe sikki ala on mbiyama hono caɗele ɗe goni beele caɗele ɗe goni koye rewɓe ɓe walla caɗele ɗe goni koye worɓe ɓe sikki ala noon udditen ɓoggol ngol tan mbawen jokkodirde e bandiraɓe kala jiɗɗo jokkodirde men ne wawi wadde 77 821 67 61 so tawi a waɗi ɗum inchallah min mbawa jokkodirde en calmini Ba Kalidou nde tawno hodduno nanten less ndu ko hoddu makko machallah en calmini musidɗo gonɗo e boggol a yettima inde e yettode. Assalamu aleykum Hodere TV on calminama debbo pullo bisimilla e toɓɓere nde a heeɗima yewtere nde vraiment mi nani temmo ko tem baɗɗo fayida bon min kadi mi adda hen miijo am e tem he bon aɗa andi hakkude gorko e debbo ko kamɓe ɗiɗo ko français wiyata ko ɓe poɗɓe wadde so complété si goto manquiri sengo tan wodata ɗaɓɓoyata waɗa ɗum complété mais aɗa andi mi wawa wiide probléme o wawa wondata rewɓe to comme ça kadi wawa wonde ga worɓe ga no wawirta wonirde to rewɓe te aɗa andi a wawa ɗo wondude debbo maɗa tawa aɗomo yiiɗi aɗomo holli jigguino ne sifa jiggu tawa noon kanko par exemple mon jogui partenaire galles tawa anda c'est à dire tawa mon jogui sehel momo fijjake to yas tawa ana anda aɗamo waɗana foof piiji ɗi un bonjour nana eyi o ko comment dirais o ne waɗa ɗin gueɗe ɗe a ɗaminanoki te ɗen kadi no wawima annene pusde si woni so wawima annene pusde tawa ha mbiya ok ndeke ɗe o foof ɗum foof ko kollumo ɗo ko ndekete ko ɗum o wawi kam wadde anne an kadi natta he piiji ɗi gandiranta ɗumatin quoi ɗum français wiyata déception e affaire gorko he quoi to banggal gorko to ɗum woni déception te aussi kadi comment dirais gorko wawi wonde halinga gorko ga parce que si aɗa andi debbo maɗa aɗa foti waɗande tous les choses nécessaires pour kala ko wiya kala ko gorko foti waɗande debbo mum an ɗum foti waɗande debbo ma si woni a waɗananimo ɗum tan woodi ko manquirimo tan mbo ɗaɓɓa mbaɗanoɗomo ɗum complété ok en calminama ko ɗum woni miijo am ko a etene Allah en calmini musidɗo en beltanimama no fewi kanko kadi o addi hen yiyande makko nde taw
musidɗo gonɗo e ɓoggol a yettima inde yettode to noddata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maymuna libro lolde ɗumnas lide ko woni ɗumnas. Bismillah e toɓɓere nde a heɗima yewtere nde. Kadi min gari yo e toɓɓere he debbo pullo hande kadi addi yelle wadde fayida e min gaddi hen no de gendal amen tam am jikker am far kadi mbiyen hande ne heewi aduna he sa yi ɗum noon ene ko heewi ene wayni ene wawi wonde to banggueji ɗi fof ene wawi wonde to banggue rewɓe ene wawi wonde to banggue worɓe sa heɓani e gorko ma ko jiɗɗa tan a woɗoyet ka yiɗa wadde gorko o kadi so heɓani debbo o ko wiiɗi tan o waɗoyet kadi to ko fotani wadde ɗum noon yo Allah dandu ene waddi ɗum ɗon eyi ko heewi hen noon ene adda ɗumen saabu a resat debbo ma taw wonko poɗɗa waɗandemo ko heewi an a waɗantamo ɗum jaaha aɗa waɗanoya ɗumen debbo goɗɗo kankone o tina ɗum walla o yiya ɗumenne o yaha kankone o wadda noon e gorko goɗɗo eyi ko ɗum tan ko heewi hen ko ɗum addata ɗumen kono noon so woni kanko omo resa gorko makko ene waɗanamo kala ko foti waɗandemo gorko o kañumne ene heɓa e makko kala ko foti heɓde e makko ɗo wonko waɗata on ko wona wiide moni fof ne ƴeewoya goɗɗo on calminama juurama ko miniraki ɗum min asli machallah en calmini musidɗo o en beltanimamo no fewi kanko kadi o addi hen yiyande makko musidɗo gonɗo e ɓoggol a yettima inde yettode to noddata. Assalamu alaikum sunama ko Diallo Demba Ousmane bisimilla e toɓɓere nde a heɗima yewtere nde. toɓɓere debbo pullo toɓɓere wonde fayida ha no fewi mais hono ɗen caɗele hande ɗe kewi banggueji ɗi foof banggueji ɗi foof eɗi mais so ƴeewi kadi ko ɓuuri hen hewde ko banggue worɓe to ɓuuri abbade kadi ko yiɗiji ɗi mbayi noon ko jamanu muɗum woni garɗo kadi paama tan ko ɓuuri hen wonde muhim kala ɗo jiiɗa hono ɗum tawete ko gilli woni ko natti wodde gilli eggi hoolare Allah donc so tawama ko yimɓe ko yiɗodirɓe sa heeɓi ko jillotoɗa ko hakkille ma wonta e goɗɗum oy toon heeɓi ko yiiɗi ko hakkille mum wonata e goɗɗum mais ko gille e hoolare woni ko famɗiɗe hakkude yimɓe ɓe hande on calminama on beltanama machallah en calmini musidɗo o en beltanimamo no fewi kanko kadi o addi hen yiyande makko nde tawno neɗɗo foof e yiyande musidɗo gonɗo e ɓoggol a yettima inde yettode to noddata. on moni kala inde mum yettode mum musidɗo moon Aboubal bisimilla e toɓɓere nde a heɗima yewtere nde. ko addi foof ko kalɗon ko toɓɓere wonde fayida eyyi eɗen gasa wonde taw affaire o ne wona e debbo ene wona e gorko eyyi kadi eɗen gandi kadi ɗum kadi ko hunde wonde woodi kadi la plupart yimɓe ko par exemple joni ko tawi ko neɗɗo ma guila e dingiral ko neɗɗo ma guila e dingiral oɗon gonno guila e dingiral si ha ndeseɗa kadi encore kadi walla ndesa duttodiron gondon hen ko ɓuuri hen hewde noon tawi koye debbo woni tawi koye debbo o tan kañum jogui far par exemple tawi kanko jogui far yihen kadi ha gorko tini ɗum gorko kañum yaha ƴeewoya neɗɗo gorko ko wayata kono genre joftigu ni mone mabɓe fof so tawi andi goɗɗo ne fija tan so haali ha tampi tan heewi kañum hoore mum heewi ko wiide ne yofto heewi ko ɗum heewi addude ɗum noon calminama on jurama hetto on ha ɗo e yesso machallah en calmini musidɗo o en beltanimamo no fewi kanko kadi o addi hen yiyande makko nde tawno neɗɗo foof e yiyande muɗum kala jiɗɗo jokkodirde men ne wawi wadde 77 821 67 61 so tawi a waɗi ɗum inchallah men mbawa jokkodirde musidɗo gonɗo e ɓoggol a yettima inde yettode to noddata. assalamu aleykum kate Moumar Ba bisimilla e toɓɓere nde a heɗima yewtere nde. ɓerde machallah hunde fayida Allah waɗi fayida han fewi fof nan hen mbi ganduɗa hoore ma wona debbo gacca joom galle ma jaaha haɗa wadda ɗum goɗɗo waɗi ko mbaddoy tan koye goɗɗo sa waddi ɗum joom galle ma tan daña ɗum machallah en calmini musidɗo o en beltanimamo no fewi kanko kadi o addi hen yiyande makko nde tawno neɗɗo foof e yiyande kala jiɗɗo jokkodirde men ne wawi wadde 77 821 67 61 so tawi a waɗi ɗum inchallah men mbawa jokkodirde musidɗo gonɗo e ɓoggol a yettima inde yettode. allo assalamu aleykum debbo pullo a salminama moƴƴere Allah e ma bismillah e toɓɓere nde a heɗima yewtere nde. nayi toɓɓere nde eɗen gara hen ene waɗa hen sahaji caɗele ɗe e banggue famuyen banggueji ɗiɗi foof ene waɗa rewɓe to ene wona worɓe to e sahaji jiya neɗɗo wuurda e joom suudu muɗum kono tawa beelamma ala ɗon hakkudeji mabɓe fayida dal faami wadde ko yiiɗi ko heɓata ɗum joom suudu o ɗum ene tagamo yaltude daaroya dula goɗɗo
woni hen waɗata ɗumen tan ko hunƴere woni hen waɗa bonde jikku tan taw fof hen timmi galle waɗa fof ko debbo ɗumen kono jiya ndiwlo banggue goɗɗo debbo ne hen sahaji ene taka ɗum wadde hono noon tawa ene jogo caɗele jogor ko ala wona joguiɗo mo yiya hunde ko yiɗi fasira e muɗum en jogui goɗɗum tawa kañum ala ƴeekira e muɗum ala a jaran ɗum yaltoyde laaroyde gorko goɗɗo waɗa ko dañi on ayi won hen kadi mataw ko wasde yonede foof ene wona banggueji foof caɗele kono wona hunde hande kam ko wawi hen wonde foof wona hunde fonde wonde ala ko fonma fotande hon noon ha woppude debbo desaɗo walla gorko desɗo yaltude e ɗaɓɓoya wona kam hunde yonde wona hunde fotde wonde mataw ko ene waɗe tan kono kam wona hunde yonde wona hunde fotde wonde wona hunde yadude sariya wona hunde yadude sunna eyi heddi noon mataw ko abbade belaɗo fittani mum tan yo Allah faabo machallah en calmini musidɗo en beltanimamo no fewi kanko kadi o addi hen yiyande makko nde tawno neɗɗo foof e yiyande mum jiɗo jokkodirde men ne wawi waɗi 77 821 67 61 so tawi a waɗi ɗum inchallah min mbawa jokkodirde musidɗo gonɗo e ɓoggol a yettima inde yettode to noddata. Assalamu alaikum terminama min beltanam ñagam do ko giɗo mon sehi monte jam so seni won juuɗe bisimilla e toɓɓere nde a heeɗima yewtere nde kadi toɓɓere hande nde machallah kadi ko wurande kadi ko rendande aussi kadi koko wonda no fewi ha tengti e oɗo jamanu mo gonɗen donc elle won wiɓe ɗo ko worɓe tan ɓuuri yarude ɗum kono mbiɗa sikki so gorko yaari ɗum gorko noon mbiɗa sikki sene yaada koye debbo foti yaadude elleydi ko noon wayanno e kono noon wadde mbiyen ko kamɓe ɗiɗo ɓe foof ko dulndu reedi mbarodi reedi dulndu ko ɗum tan woni ɗo e wadde noon ɗum tan ne heewi neɗɗo jogo gorko jogo far annene ka joom debbo jogoɗa kadi suka no kewɗen wiide ni ɗum kam ene heewi hande o e jamanuji mo gonɗen ɗi heddi kay donc hol yiyande nde yimɓe mbawi yiide hen ha ɗum wawa sansude walla ha ƴeewen no wawata sansude beele hay nelaɗo haali ɗum wonde kala zinɗo debbo janan ma debbo mum zina ɗum kam ene woodi beele so tawi ɗum nattani ne gasa ma ɗum natta ko joguiɗa kaɗa hen goɗɗo ko jogui haada hen ene gasa so tawi ɗum woodi tan ene gasa ma sansu eyi ko ɗum tan wawata ittude ɗum kono hande kam ene heewi no feewi no feewi no feewi fulɓe noon mbi sa fayi hoorema tan ƴewto bande sa fayi hoorema tan ƴewto bande ɗum noon hay somin desani kam kono kam emin jiiya gurdam ɗam normal waɗi wuurɓe ɗum no feewi no feewi mi anda noon holko saabi ɗum kono kam ene wuura no feewi eyo mi anda kam hol yimɓe position mo mbaɗata walla holno mbawirta miijorade ɗum ha ɗum wawa mettude walla comme ça ɗum kam ene heewi tan ne heewi kadi hunde mettude ittude hande oɗo saaha vraiment on jarama machallah en calmini musidɗo en beltanimamo no firde men ne wawi waɗi 77 821 67 61 so tawi a waɗi ɗum inchallah min mbawa jokkodirde musidɗo gonɗo e ɓoggol a yettima inde yettode eyyi assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatu tv on beltanam surtout to debbo pullo seydi diallo way a yettama mantama ɓam sino machallah bisimilla e toɓɓere nde a heeɗima yewtere nde debo c'est très riche alhamdulillah kadi en gaddi hen haqqilantagal men aussi enen bon en tawi ɗo kam ko yoni gaso wonde ni debo waɗam clos tawde ko joni min gari menni amen hen minenne min gadda miijoji amen gaso wonde ni taw miijoji amen ɗi won miijoji goɗɗi ɓuri ɗum wadde fayida tellinama ɗon ewo sikki ala kam bon en kam tout d' abord il faut ganden kam ko wiya dawgal an kadi natti wonde cakan ɗum woni ko te gorko o ko te debbo o dal kamɓe ɗiɗi foof dal goto o foof yo andu ko so wiyama dawgal tan
ɗum natti wonde caggal wona ko fijirte foti ko nanguede no hannirta ni yiwa moni fof waɗa devoir mum woni gorko woni debbo noon ewo sa yi ɗeɗo caɗele fof noon gari c'est parce que tani ɗen mbawi wiide yidde nder wodani joyi woodi tan komi guiƴiraɓam ndesam tan yomi resa yomi yaha mi yurnoyo mi anda ko woni toon tiwa gorko aussi pour que la même chose eko guiƴammi ndesi tan minne yomi bes taw gandanɗa action wona course ko yaali hen jam jam tan hande Allah nanduma hen fof tiwa ew ko wona ɗum ko d'autre part sen paati e gorko o tiwa gorko kam atan ko wiya ko dewgal so tawi a resi joom suudu ma a yiyani hen e ko woni fittanduma tiwa an waɗɗima nawlira par ce que an aɗa wiyama aɗa jogui droit 4 femmes nawlir mais ko jarata aɗa waɗa dohana cachette ɗum ɗon c'est pas logique nawlir atan kaɗa hokka droit ma à 4 femmes addu deuxième enfant e nder hen an aussi kanko mo wotopitade hoore makko o ƴeewa hoore makko e o wi ko onon la plupart mon hande jiiɗa ni wiyede deuxiéme nan adda e galle donc ma ɗon ma joomum ko c'est une leçon quoi ene wawi gandanɗa hoore ma wayla mbalidi woni ndi tu vois ɗum kam ko debbo kam ni kañum wondi ko ala intérêt ni e yaade surtout less ene ƴeewoya mikuji woɗɓe et cetera an yaltide mumen ɗum ɗon kam wondi ko debbo ɗum waɗɗaki ɗum ga waɗɗaki ɗum waɗɗaki gorko kono gorko kam ne jogui choix machallah en calmini musidɗo en beltanimama no fewi machallah moni kala salminama jurama arɓe hen ɓe bon dañɓe nadde ɓe dañani nadde ɓe foof machallah ɓe beltanama kadi ɓe calminama no fewi kono noon machallah kadi ɓe garti hen moni kala e yiyande mum moni kala e haqqilantagal mum moni kala kadi no yiiri siki ala am jeekir am far kam franchement kam ko hunde ganduɗa nde yooɗani hunde kadi nde ganduɗa en jonnata ɗum nde tawno so tawi joom galle ma resimama on gurdi a dañani ko welma e dewgal ngal bon solution wona wiide aɗa ƴeewa far walla aɗa ƴeewa an sehil ma mo mbawɗa wurdude te aɗa wone dewgal bon mbiyen koye haram neɗɗo woni donc so tawi a wonde joom galle ma a ronki famodorde makko walla a yi dal an makko on mbawa wurdude solution ngaji goɗɗi ne goodi ko wona ƴeewode far walla mbiyen ko wona ƴeewode sehil goɗɗo mo wurdi te an aɗa woni e dewgal donc ɗum kam wona solution donc machallah kadi bandiraɓe garti hen no fewi ɓe jañimi hen no fewi donc ko weltare tan ha joni calminirten dareñiɓe Hodre TV groupe men WhatsApp en calminiɓe no fewi machallah kamɓe kaɓe dariɓe no fewi gam yadude Hodre TV bon en calmini ɗon Bodia gonɗo toon to Espagne kono on calminirten mon frère Sleyba mon frère Abdoul Bal mo limti juma mi salmini onon fof mi weltani mon mi ñagani mon Allah moƴƴere bon calmini Dieynaba Dia ko guiɗo ko sehil ko dendade gurdam gonɗo toon to babaɓe Loti Belal en calmini mo machallah kanko e hoore makko mo watti haqqille makko e Hodre TV ɗum noon en calmini en juurima fof hay goto kadi en gaccani e ko noon tigui rendez-vous mina mon ko lundi inchallah ɗo e Hodre TV yewtere men Pinee Weetii ɗum noon pular ne heewi wiide ko welima gas ko welanima gas ɗum noon so weeli yo heddo e ɓerde jam to jam ga jam to hakkude ɗo yo Allah ken yallude dow jam bye bye Pinee Weetii e Jontaaɗo Fulɓe